Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañtay kala sahaa huccidde e mon, noon kadi min dañiri weltaare huccidde e mon e oɗo subaka altine hannde. Ko hiɗon yo Allah waɗanen jam. Hannde noon ko talaata, yo Allah waɗanen jam, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe. Ɗum noon ko wiɗon tan, gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njettaaka e laawol gootol. Calminaama, njuuraa, mbertaa juuɗe, ñaagaa duwaaw yuppo e Senegaal e aduna o fof. Oɗo mboro sahaa holluɗen caggal jam duumo e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗum noon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, arde ko ɓuri teeŋtude e jaayndeeli ɗi. Hannde noon ene jeyaa heen konnguɗi Mimi Touré suuti wiyde tan ko tan projet de loi nanata toon to Assemblée nationale to. On projet de loi ma en ngartu heen ko ɓuri yaajde. Goɗɗum ɗum woni ko ngannduɗaa kay usine mo ngannduɗaa waɗi explosé ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗum ɗoon ne ma en ngar heen to bannge dawrugol, ma en ngar heen ko jooni jooni wonta so Allahu Laamɗo jaɓi. Noon tigi, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe, ngaren e roɓɓindu jaayndeeli meɗen, ngudditiren jaaynde L'Observateur. Jaaynde L'Observateur e oɗo subaka hannde ari tan koye wiyde yete gardiiɗo leydi ndi nani waɗa haqqe doole muɗum ngam tan no nguurndam ɗam ustori. Ɗum ɗoon noon ɓe mbiyata ko ngannduɗaa ɓeydinooma e banngal luwaas ene tolni 100 jettuɗa fof 38 ɓeydinooma heen. Ɗum ɗoon noon ɓe mbi nani ƴeewte holno watte haa usto, kono kadi to banngal ñaamde, kadi ko ngannduɗaa kañum woni fourniture scolaire ɗo e nder leydi meɗen Senegaal. Gardiiɗo leydi ndi kay ene yiɗi usto ɗo e lewru janvier hitaande 2023. Ɗum woni konnguɗi makko e nde ɗo jaaynde, jaaynde L'Observateur. Ɓe njehi toon to ngannduɗaa kañum woni ñebbe. Ɗum noon ko e usine baɗɗo toon explosé haa yimɓe njeeɗiɗo mbaasi heen fittaandu muɗum. Kamɓe L'Observateur ɓe mbaɗi heen losko yaajngo. Goɗɗum kay ko ɓe kaali woni to banngal Mimi Touré to e konnguɗi muɗum. Ngaren e jaaynde Enquête, gardiiɗo leydi ndi haa jooni tan, walla mbiyen Conseil constitutionnel. Ɗum ɗoon noon ɓe mbi tan oɗo sahaa kay Ismaïla Madior Fall o tan suuti konnguɗi faanuɗi ɗum tan e no ɓe mbaɗata haa kay ɗum ko ngannduɗaa kañum woni ka, walla mbiyen tan o arti haalde haala troisième mandat. Oɗon haala troisième mandat noon o wi Conseil constitutionnel haali heen ko laaɓtite kadi ma artu heen. Ɗum ɗoon noon ko ɗum ko ngannduɗaa ko kañum woni yette mandat gardiiɗo leydi ndi waawa taƴeede hakkunde, walla tan ine fuɗɗe, ine itte. Ɗum ɗoon noon ko konnguɗi Ismaïla Madior Fall ne woni e jaaynde losko Enquête. Ngaren haa jooni caggal jaaynde Enquête. Ngaren e jaaynde Les Échos. Jaaynde Les Échos noon e oɗo subaka kay ari tan ko wiyde Sonatel, Total Énergie e Brioche Dorée ko ɓe tan waɗaaɓe épinglé. Ɗum ɗoon noon koko ngannduɗaa ko kañum woni tan doneeji jaltuɗe walla mbiyen doneeji personnel ɗi ngannduɗaa aɓe njaltintunoo ɗum. Ɗum noon ko rapport troisième trimestre mo tan ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni CDP njaltini. Ɗum noon ɓe mbi ɓee ɗo tato kay ɓe pawaama walla mbiyen tan kamɓe ɗo jooni aɓe no mbaɗa épinglé. Ɓe mbi Mimi Touré oɗo sahaa woni mo ngannduɗaa kay suuti konnguɗi wiyde tan ko projet de loi nanata toon to Assemblée nationale to, mbele ma ƴeewte wone geɗe ɗe ngannduɗaa ene wone nder leydi ndi itte. Neɗɗo so woni gardiiɗo leydi kala ko takke muɗum walla ko taari ɗum ne woni banndum walla banndum debbo joom suudu muɗum fof wasa naatde e gouvernement o. Ɗum woni kay projet de loi mo wimo o nawto Assemblée nationale. Ngaren Le Vrai Journal, kañum noon oɗo subaka wi tan ko gardiiɗo leydi ndi kay woppi tigi sogde yeeso muɗum. Ɗo jooni kay udditi yeeso muɗum koye jaleede tigi ɓe mbaɗe ngal ɗo natal. Ɓe mbi noon oɗo sahaa amone ƴeewa no watta hawa heɓa troisième mandat. E ɗum ɗoon ene jeyaa heen kay waɗde feere kala ko ngannduɗaa amo wonno heen tawa welani Sénégalais ji o ummo heen. Ɗum woni konnguɗi gonɗe nder Le Vrai Journal. Ngaren e jaaynde Quotidien, Le Quotidien, ɓe mbi Mimi Touré accélère la cadence. Oɗo sahaa kay o nanni ko projet de loi toon to Assemblée nationale. Ɓe mbi tan ko ma o nannu toon to Assemblée nationale projet de loi ngam tan daraade walla ƴeewtaade nomination ji woni no neɗɗo toɗɗorte. Ɗum woni konnguɗi makko kanko Mimi Touré e jaaynde Quotidien, Le Quotidien. Ngaren e jaaynde Le Mandat. Mandat. Le Mandat noon wi tan oɗo saaha Mimi Touré kay udditi dame toon to Assemblée nationale to wiide tan ma nannu projet de loi mo ganduɗa ma wat limité neɗɗo gonɗo gardiɗo leydi e yimɓe muɗum. Ɗum woni konnguɗi ganduɗa ete o suuti ɗum kanko oɗo biyeteɗo Mimi Touré. Ɓe mbi kay kanko Aly Ngouille Ndiaye ɗo joni kay o yeehi tan ngam walloyde, ngam wonde e banggal producteur walla tan ƴewde no ɓe mbatta ha ɓe ballita ɗum ko ganduɗa ko kañum woni ko fayi e banggal ndema. Ɗum noon nane nder jayde Le Mandat, jayde Besbi Le Jour, kañum noon wi tan ko Mimi Touré ɗo joni kay nani dari ngam tan helde walla mbiyen tan ƴewde no waɗi ha to banggal fanare gardiɗo leydi to wawa yettade toon, saabu yete oɗo saaha projet de loi o wi amo nanna ɗum koye jayde Besbi Le Jour woni o nannude tan ko ganduɗa kala ko fayi jiiduɗo walla mbaɗiɗo gardiɗo leydi mo wawi wonde foof tawa wawata toɗɗade miñum walla mawnum walla miñum joom suudu muɗum walla mawnum. Garen e jayde Sud Quotidien. Sud Quotidien noon ɓe mbi tan oɗo saaha kay ari tan ko ha joni e ko fayi e banggal kay gardiɗo leydi walla mbiyen état e nder leydi meɗen Sénégal, saabu ɓe mbi kay to banggal laamu to yiyete koko wayno ɓe jiyani goƴali kamɓe citoyen ji ɗi, saabu ko heewi hen ena ko muusi ene yana e dow citoyen ji, tawa way kono yiyaka ni cuutuɗo ɗin konnguɗi woni Ibou Sané, ko professeur sociologue politique to université Gaston Berger mo Saint-Louis. Kanko noon o wi tan ko bâtiment ji nana jana, ɗum ko ganduɗa woni entreprise aji walla mbiyen usine aji nana mbaɗa explosé e tan goɗɗum e goɗɗum ko yanata e dow askano, kono ɗum fof ƴewete ko laamu saaha foof sutata hen konnguɗi muɗum. Ɗum ko jayde Sud Quotidien addi ɗiɗon konnguɗi. Garen e jayde Indépendance walla mbiyen L'Indépendance, kamɓe noon ɓe gari tan ha joni e Karim Wade mbi gardino leydi gonno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal, Maître Abdoulaye Wade. Kanko Karim Wade noon ɓe mbi to banggal loi amnistie ko caliɗo ɗum ha woni, o wi tan ko ɓe uddita dossier makko ƴewte ɓuranimo fofo ne wiye ko baɗeteɗo amnistie. Kanko Demba Ba gonnoɗo ɗo tan pettowo e nder leydi meɗen Sénégal kay toon to diwan mo Malicounda to wi kamo waɗa toon académie de foot mawɗo yaada e hôpitaux ji e ko way noon. Garen ha joni tan e mesure aji 10 ɗi gardiɗo leydi ndi nane jayde L'Indépendance, ɓe mbi ko ngam tan gurdam Sénégalais ji ɗi kay ɓuura wonde ko o yuɓɓi. Ɓe mbi noon ɗum ɗon ma jeeya tan e ustude ko fayi nguura ka, kono kadi wallidde no yimɓe ɓe keɓirta woni hen gueɗe tawa tampata. Ɓe gaare imam mo ganduɗa kañum kay ko kañum tigi wara toon to ganduɗa to yette ko kañum woni to wonno ni wiye Basirou Mbaye. Kanko Basirou Mbaye noon ko ɓe fiiɓe mo tan hawa hawri e lajal. Ɗum noon ngam yinnode maade walla wonnode mo e maade jama. Garen ha joni e jayde wonde woni tan jayde Stade Coftal Ɓalli, kañum noon e oɗo subaka ari tan hakkude Paris Saint-Germain, Real City. Ɓe mbi noon kamɓe ko huitième place o ɓe jiiloto oɗo saaha. Goɗɗo mo ganduɗa konnguɗi muɗum walla haalluji muɗum haalama woni Habib Diallo. Ɓe mbi kay amana waɗa pression tigi e tan entraîneur o Cissé, ngam tan ma wawa ƴettede walla jeeyede e ɓe ganduɗa kamɓe goni fettoɓe. Garen e suñu lambu uddata damal e oɗo subaka. Ɓe mbi kay hakkude Papa Sow e Siteu ko 6 lewru novembre foti dañde. Ɓe mbi noon surtout ɗo en konnguɗi muɗum woni Djibril Kandji ne wonno tan ancien boxeur, o wi to banggal fiide to ko Papa Sow ɓuuri hen darade, saabu Siteu komo ganduɗa e ngal ɗon banggal haare ko way noon o daraki hen. So ɓe ƴewtima hakkude ɓeɗo ɗiɗo, ɓe mbi Modou Lo beele oɗo saison jogorɗo uddidde mawo jeeye hen, ɗum woni namdal ngal, saabu kay o jooɗima duuɓi tati ɗi ganduɗa o yiya kay arène o goɗɗo mo ganduɗa combat muɗum jogorani dañde woni armée. Ɓe mbi tan o namna ko certificat médical hakkude makko e Mbaye Guygi, saabu koko waɗa reporté, te noon ko kanko wi o sellani, omo foti tottirde certificat médical oɗon. Hettiyankoɓe, yeeɓiyankoɓe, joni joni udditen hello wonko so Allahu lamɗo jaaɓi. Noon tigi, ngaren hannde e tan e konnguɗi Mimi Touré ƴeewtinda e nder jaayndeele ɗi hannde ne yaajti heen. Wiide o nannata projet de loi to Assemblée nationale to, ngam tan kala gonɗo gardiiɗo leydi, ko ɓadii ɗum walla ko ɓadii joom suudu muɗum waasa toɗɗeede e laamu ngu ɗoon. Ɗum ɗoon noon woni kon konnguɗi mataw ɗi ɓe ngannda heewɓe paɗaano ɗum e makko oɗo sahaa toon to Assemblée nationale to. Hay so tawii o wii kanko kay o jeyaaka, walla mbiyen tan ko non inscrit toon to Assemblée nationale to. Ɗum ɗoon noon, so ƴeewtindaama haa jooni tan, natta ko, walla so ƴeewtindaama, hollitta tan ko tikkere makko o joganii gardiiɗo leydi ndi e baɗiiɓe ɗum. Saabi ko wayi ni ene daña, sabu kanko oɗo Mimi Touré noon ne waawi wiyeede amo jeyaa, walla tan kanko tigi e jeyaa ɓe ngannduɗaa gila gardiiɗo leydi ndi gila 2012 haa jooni aɓe ngondi e liggeyaaji. O woni ɗo ministre, o woni ɗo ministre, o woni ɗo premier ministre, o woni ɗo ministre de la justice, o woni ɗo ministre goɗɗo, goɗɗum e goɗɗum, ko ngannduɗaa yete o toɗɗaama ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal, haa teŋti e jeyeede e toɗɗaaɓe toon to suudu sarɗiiji leydi men to. Ɗum ɗoon noon hannde ko wiide mo nannude, amo nanna projet de loi toon to Assemblée nationale to. Projet de loi oɗon noon mataw ne waawi wiyeede tan kanko Mimi Touré, entourage makko, est-ce que amo ƴeewto ɗum e waɗooɓe mo conseiller ɓe? Sabu oɗo sahaa ina, c'est très tôt, omo nanna walla omo haala won e konnguɗi, sabu kala ko haali oɗo sahaa, hay so tawi koye goonga makko woni, yiyetee ko mataw ko tikkere saabi omo waɗa ɗum, te noon ɓuri ɓaɗaade ko wiyeede ko tikkere saabi omo waɗa won geɗe walla omo naata e won e geɗe, sabu oɗo sahaa ete daraade mo wiide kanko kay o jaɓata yo projet de loi nanne, projet de loi mo ngannduɗaa gardiiɗo leydi ndi ko wayno miñum walla mawnum walla baaɗum, walla ko takke joom suudu muɗum jeyetaake e gouvernement o, elle ɓee ɗoon ngona citoyen ji sénégalais. Ɗum ɗoon nene foti ƴeewteede no feewi, sabu hannde gooto fof ine jogii droit wonde huunde e laamu, gooto fof ne jogii droit wonde huunde e leydi muɗum, kono gooto fof ne jogii koye droit ji muɗum jeyaa ligganaade leydi muɗum. Kono noon, so wiyaama hannde oɗo ko baaɗum président o, o fotaani waɗde nanngam, tawa oɗon ko ɗum ɗoon janngi, wiye fotaani ɗum wonde, saabi ɗum ko projet de loi nannaaɗo ngam tan haɓaade neɗɗo walla ko wayi noon. Ɗum ɗoon ene foti ƴeewteede. Neɗɗo ko geɗe ɗe ngannduɗaa aɗa waɗa ɗum, aɗa foti ƴeewtaade ɗum, sabu so ɓooyi tan bone mo peewndata o walla mo paranta o yuppitto koye dow ma. Te noon koye ɗee ɗoon koyɗe Mimi Touré fayi, so tawi tan conseiller ji makko e taariiɓe mo hannde ngartiraani hakkille makko, mbiya mo yo woppu gegeer o, o woppa hareeli ɗi, o jotto haa o miicco e hoore makko, o ƴeewto ɗo fayi, nde o fuɗɗo anndude holi taaɓe o fawata. Kono noon, ɗee ɗoo taaɓe o fuɗɗi fawde ko ɗe ngannduɗaa ete ne waawi waasde, sabu fawi tan koye banngal tikkere politique. Hannde ne waawi wiyeede, sinno o waɗanooma président toon to Assemblée nationale ɗo yettotaako ɗo, sinno o jeyaama e jaagorɗe leydi meɗen o haalata ɗiɗo konnguɗi, sinno won ko waɗanoo ko ngannduɗaa ne waɗi mo arrangé, sabu o wii ko ko baɗaaɗo trahir, hannde ɗiɗo konnguɗi o suutata ɗum. Te noon Sénégalais ji ɗi ko joom hakkillaaji, Sénégalais ji ko miijotooɓe, kono kadi Sénégalais ji ko joom hakkillaaji deeƴɗi. Yo ɓe ngoppit heen hakkille so won geɗe ine mbaɗe walla won geɗe neɗɗo ne suuta ɗiɗon konnguɗi. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, onon ne oɗon jogii heen konnguɗi mooɗon ɗi mbaawɗon suutude e tan comportement ji baaɗi ni. Koye commentaire uji ɗi min patta ɗum. Yo Allah waɗan en jam e kisal, tottude wonaade janngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono en e banngal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat, wondude e Ibrahima Thiombane.